والله انك خامل بولتو كلاس ايه في صوت واي جان يو سنجي رك يالا تنغري tan yaran taw mero defti bidu sicce hege tilma mi hi لو تيرم بولا سب بورغا Tu corpo de trabalho. Awawa. Il faut quoi famille parce que on a la problème machallah et quand tu conseil ma auto faut pas arrêter tes études mais mine faut que j'arrête on va ma galle no way situation galle no way et tout plus média mais donc avance plus le bédo cher te pas wa den yara non quoi donc je parlais avec un cousin donc je dis petit et après je vais essayer de travailler avec lui pour gagner un peu de pognon quoi famille c'est juste ça mais ne t'en fais pas yow a dawat école mimi dawa biti so mi jipi mo galle et puis galle mbala mi comme d'habitude minema no wano ni rien ne change ana wana sihi mon bro ka jije mam ke mon jumeau ka jije mam minema ko gotum to tegu dum non hoto hul lolu côté bobu amul trace fami ana dum non sérieux mi chomin ko no jogoro wayde an école en tan gandu ouais je sais et comment fait mi bien école mi anda to nay goto mi jodo non kono ay bidani kay ala mbaw mi kay ay to hul ni ma sérieux nak non yewe to bak yewe no ti dara minema wana ay liggéey wala dum no serna dum den maydi Allah je sais minema ko maydi fami accu dum non quoi cewgel amara china anda amara china ndiyari fema ka an fietta
السلام عليكم. وعليكم السلام. أسيل. هذا كان. جاون. جاون. ماني با. ماني با. ما شاء الله. الحمد لله. تجار. ما سوينا. كان دير كويس جا. أنت جام بدانا بان كيركي شالي ويك. Dekap dan telepon par dan tan. Mungkin mican ni jara miju ndai. Ada wani haqqi mun fi kaji taran ko gonga jidi man ko dewga kadi hande sam funda o pour sikki an hoore ma il faut wonde haqqi ma sabu debbo on non tolno nafa ko jiime sona ɗum eɓe mbiya kala ko teedi songue donc vraiment woni haqqilo mum feewi woni haqqilo mum feewi noon jiɗirman ko dewgal yimɓe fof mi yettinma ko kalden téléphone ko mo ganduɗa heƴani téléphone ko ganduɗa heƴani téléphone ko kuccodiren tan kalden eyyi mbawi famde kadi mo jogui jooto men famodir eyyi minen yo kalda fayi debbo mum ko dewgal tan ko mbiɗa ko nani ɗum mais joni mbiɗa yiɗi muñana ham seeɗa rek par ce que ɓe tenayi so goni ha joni mbiyamo e arta e hakkille mo so yatti oɗo saaha inchallah mo wurtinno konngol eyyi nden ɗon sunade ko enen ndendi ɗum nden ɗon sunade ko enen ndendi ɗum donc enen fof muusi kono noon ko noon tan ɗum ni yimɓe tagira yimɓe tagira tan ko mayde yimɓe ko mayde tan tagira kono noon kam so tawi tan ko gonga aɗa andi jeyata ɗo won mawɗo goto miiɗi feere hella haqqille wiya yo muɗum wi wawa muñade par ce que ko muñata ɗo fiya minen ko ɗum heeɓi ɗum mais joni dal no mbirumami ni rek mbaɗen noon so Allah jaaɓi ma moƴƴu après mo wurtinma konngol eyyi ɗum noon wadde ɗum fadema bisimilla ɓe nder salto eyyi mbani mba donc wiya ko jettiyo kalde a jaɓat mbani mba bisimilla añande wonde tan inchallah waɗ bottade moƴƴi walla noti jarama jafoɗa kam dosogol eyyi ok ala probléme ni min koye ɗo ala yimɓe final tan piyon darraji mon kewɗi ko garot tampinɗo yimɓe wadde mo mbiɗi ƴamal subahano yimɓe ne kassa o bonni accident fof ko hamnade ɗo min jooɗo ɗo tan ko garɗo fof ala resa so joomum heɓano yinno o tan fa hay dewgal min parani pour recette hande de dimanche aɗa janga eyyi seydi Diaw mi salmini gongol koɗe jam noon gaddi ɗum eyyi an majjani guila Allah woni joom galle ma sanki hay joni te birata a wasa yiɗi ƴammoɓe ngal jammi ñalawma te wo neɗɗo wonɗo tonoto hankkadi won asam joftoɗa fijirde a accata cakana a accata te surtout sa woni diw ala fof mi arta façon neɗɗo fof ma arema te asam keɓɗa ɗo hannde an hannde kala to dayannoɗa Allah rokkima machallah joom galle ma cankiɗo accitimi jawdi machallah hannde wona jawdi guittuɗa e gorko guittuɗa ko dawruɗa Allah eyi wara mum ɗo tuuti janggi an goto e écran ɓiɗo machallah ala ko manquirma mais gueɗel gotel manquirma ko joom galle jiɗin ko ummuɗa e cakana gacca suɓade nde gaɗa fof mbaɗa rejeté ndiwa ɗum jiɗin ko daña gorko ummuɗa hen yonti maɗi mi yi lawol hankkadi ala ko mbawa wawi artirde sin sago mboni fof ubbo keddi ɗo kono alay sago wara jeeya tan wara keddi noon koye ɗam hannde seydi Diaw wallahi wona wasa ajjata seeɗa par ce que sinno ko sa taw ɗo jeccitimi fof mbiɗa yino wonni par ce que debbo goto wonde e galle aɗani sirani mais sa yi ɗum ɗon fof rek hol aroɓe tigui mi wiyataɓe gar tan fenantan mais aroɓe à cause yidde Allah e nelaɗo men addani ɗumen addi ɗumen tan ko mbiɗa jogui jawdi pour gonda yer mais
jidde Allah nana ɗum attaɓe men ɗo mais ala probléme a mbatta hen hakkille mam ƴeew jiɗɗo mo gandanɗa mo mbawmo wondude min gonta ɗo e galle ala probléme saabu ni kam debbo goto wonde e galle ka anda aɗa cuulide dewe kadi ne hanni seeɗa eyyi noon tan seydi Diaw aɗa andi haalpare mbima resam seeram rewat hen an ka debbo mal kilifaɗe a majjani jiɗirɗem caahan e jiɗirɗem to sabi Allah won worɓe ganduɗa kala kono woodi woɓɓe ganduɗa wawi ɓen Hammad Sy en ɓen ganduɗa ka gara tan yidde ñaam tan gara nderni tan pour n pofti ko jiɗimi ɗum tan hande sa ƴeew woto ƴeew nafowo mo woto ƴeew bi on jom haalis ala ala kiddaraɗo hande machallah ƴeew mo ganduɗa mo mbawɗa wondude mbawɗa wurdude ganduɗa oɗo so ari ɗo hen taw dañta probléme e mamita manda tuuti aɗa ɓuuri bonde foof daña gorko ganduɗa so tawi a dañima o wawata e sukaɓe ma ƴeewa ganduɗa mamita wonɗo no wawi wurdude mamita taw ganduɗa gorko ganduɗa tuuti gorko ganduɗa oɗo jaggi tan ko tuuti ko ɓiyum woni ɗo hen min ɗum tan jinnomi ɗum tan gari wajade te ndeysan yiyata mum tokoram Abou sehlam kala natinomi galle ndeysan o jaɓɓitunnomi ndeysan wonnima ataye wonnima foof ndeysan an sehlima ko bitiɗo Abou ɗum wona Abou Baye wallahi anti haali ɗo Baye wayri yiddu mi notti ham tampi Baye mi heɓaramo téléphone mi anda téléphone makko o majji mi anda i kanko noon ndeysan Abou Sankoro ndeysan o yalta galle honni wallahi te mbiɗa yinno yiide mo ni kanko kam so ari no wawno wondude ham ɗo e galle tawde komin tan tuuti woni ɗo e galle o yewta amen ndeysan par fait tuppisoɗam keɓa numéro o inchallah Allah jarama seydi Diaw mbeɗen yaha par ce que mbiɗa foti yaade réunion joni so womtini to won poti ndewude kadi to watta haqqille mbimami ko anani o taggille mbiyami ko seydi Diaw a jarama salmini jarama Diaw ba jarama Assalamu alaikum. Sama rakk bi. Ça va? Arsène. Ada sampai. Ça va kau? Mana Arsène? Foto mama wi? Ah, ça va? Ça va, jangan ala. Ça va? Arsène. Alhamdulillah. Ça va bien? Voilà le Jelika. Ça va? Def jam. Ba. Ça va bien? La ilaha illallah. Ana la foro mi jewani mo. Wallahi. Ko nanda? Ah, comme dialo do village c'est ni jugono liggéey ni bana no c'est après non quoi wallahi. Mi notti ham tampi. Oui. Non, c'est en fait me change piso quoi. Wallahi je change de numéro, c'est pour ça. Mais ça va? Arsène. On est tombé. Ça va bien? Alhamdulillah. Et tout dit? Ça va? Ça va? Et les études ça passe? Merci quoi? Comment pas? Oh, mais ça c'est joli hein? Non, c'est très joli. Non, c'est très joli. Alors, non, tu vois ça? Hein? Mais écriture, je m'en connais. En fait, il y a même une fois bini. Non, c'est joli, voilà, maman, c'est très joli. Continue, maman, y aller. Continue avec Jam. Ça va, voilà, monsieur. Ça va bien. Voilà, moi, machallah. Ça va, voilà. Il est voyant ko ngarmi. Après ngarmi galère juste après bi faram mi to gagne quoi. C'est ça. Mais comme on a ça va. On tient. Yande awre tellar aranta gona do e gallo ko min tani miñiraade ma wonno e gallo te ka darandi galle rewbe boy tan kadi ne hammi ar gonda men do en re ko Allah rokkuno ham nawti mi muñan kadi mo muñiraal mais so mi yima kam bamon jiido apuni parce que ana foto to am do Atau lupa mana? Saya kopi juga waktu pas de artu de firi. Ça m'a fait quitter la vie. Je ne pouvais pas me voir continuer surtout quand des workshops donc me wanda ne sey la am. Dum no jeno ko buri kam watte toucher ha mbani yelto do rongo quoi. Ala mbawda nen ko non Allah haji. Ko Allah wadi ko yara ko bura. Oui, ça c'est vrai. Ni takra ko may tan. Atu, no to ko atu mon lay ko atu. Ngay joni ara tan wala do gallo. Min ma e bini. Comme ko ab wondo e gallo parce que ara bu bi yu mo han mi jakku ngaddo ko do tan jakku mo. Inchallah. On milieu donc si on y gagne après on a un babu après il y a quoi.
ngena mi yoti defo pas problème inchallah pas problème mais je suis là do ko do ñalla mi ko hande mom je suis là ala problème hande kay mom ñalla ramen tan do ngene mi ko wala c'est tout ngone yow rede oui parce que lende tuuti ko wara do ko c'est très intéressant o dal non do nafaare malahen pada ko malahen hande malahen jammo debbo der galle wiyete di sugu gorko ar taw dum non pada ko malahen sey mako mayi gasi kanko yo haade galle babbe kanko yo haade galle mabbe sako man galle kon be ede tan min be ko problème on gurla ay tan wonda kon problème hol sakko ma hen on jurnita hol ko sakko ma dum do no pour jurnita jurnita o do ko sehil biyi ko fe e wonde wonde abu fakiri yi bolol mud kan ala godde gal kanko tam debbo olo wone galle so mi geldo yaro dem ko bonnatuma ko bonnatuma ko bonnatom mi woko bonnatema ala ko bonnatuma ko cukalel gole ala wondo yimbe nak en gondi do en kanko ko debbo goto bolo e der galle so wi geldo yaro wonde ko bonnatuma hen ma an mata yi jagol makka mo bonatuma hen ak woni ala hen mi kan so wi dem ko wi dem an baron konal ma hen an barak a jiddo o bi debbo hakki ma a yi lamta tan wala so mi no wonani waya so mi no wonani waya ok bangade am halan ko ni ko accord ma accord so yidim adam o wi an wonda ya wonde makko der galle he min to bangal be selli sabu ka ala ta fori wonde don bi ko ala do ala hen so hay sa ala ko na wara wonde min ko mi ba ko wala mala hen ya wonde makko mala hen ya ala to biddo ko debbo ko wona ton hey ande ko ma mi jogi digal kala ko mi halat ma holle Allah halat ko len dal ma amna Marcel wala danga Marcel jawani masallah Marcel ya jambolo masallah ba masallah Jaman, masalah, mana hasilnya? Jambal masalah, kamu apa? Masalah, alhamdulillah. Mana hasilnya? Buat ayah. Sekarang ada hasil. Masalah, alhamdulillah. Donc, populariat kuatan. So, kau enggak ada lagi pun tu dah. Kau haji, kau di kau haji jam tan. Hati yang brutal dan bimi yang mardo ini, yautan makan jadi yautan demoko. Seperti donc no way wonde kam vraiment ko dum burni yidde yettidema wadma soxnaaji vraiment sababu ko yirete rewbe ko fof machallah neema gila jom galle ma donc rutti ha joni be yinno do arde me Allah hoddiri am ardo en ko dum tan molum ko dafno beydno jogade softolam arde do en ni yo ko anni holko woni min ma ya ko jaaba da karani reset onon gummil fof tan ko min tan goto wondo gummil fof tan ara mabboyal min dewgal tagani kam gadde jo mi paral pour reset taw ko ma durma na way ko tan pede ma jaha on tampini kam waye dewgal woni holdo pardon non jaafda wona an goto woni don mais sa yi gaccima haaji jam fof gaccima liggeyade fof arde donc yiddamne ma jona mi resatno mi resa tan ar way ummal bol nda pare ma taw dum wadduma mi paral reset ko galle ngum mi non dum ko haaji ma an sa umme galle min wona haaja mi andata ko be dum mi kam gandu koy galle ngoni arwana jabaade ko jabaade mi jabaade mo ko dum jabato mami ko jaabmama o dum sariri ko dum sare metti o dum arwa ben nit ala chade ajara ko mi fo ram mabboy ma dawgal on bari habe dawle modo ani baleji ma